بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio Fotten Gollen Gine. Haray ko tooli mooɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Haray karamoko meɗen Oustaz Mahfouz Ba, hiɗen wonde e maɓɓe ɗo. Hiɓe seenorani en mawdu moolanaaɗo, mawdu kelɗuɗo, mawdu mo tawi hiɗen foddi e muɗum fewndo ɗo. Haray ɗulle ko honɗum? Ko fii ngol ɗo taƴagol. Nde tawde non haray julɗo on fii makko on hino hawni fota fota, haray hino haani ka o tawata wanaa yo o wonu ko o taƴiiɗo. Haray tigi tigi on hiɓe seenorani en oo ɗoo mawdu. Haray min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗon Bañal Technology Service. Haray ko tooli mooɗon, meɗen weltani on, du'ani on, jarni on fota. Haray mi alaa e juutinde, miɗo wi'a on tafaddal ya Oustaz. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يزل معروفا وبالكرم والإحسان موصوفا. نعم. أحمده وأشكره، أحمده وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Haray en yette Allah subhanahu wa ta'ala, oɗo Allah mo tawi himo hande yetteede. Himo waɗi ko yettiree. E yetta mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala e neemaaji makko ɗin fow, tentinen oɗo neema Islaam, neema mo tawi ko oɗo ɓuri mawnude e ko Allah subhanahu wa ta'ala neeminta bani Aadama ka hoore leydi ɗo. Nde tawnoo neemaaji ɗi Allah waɗani en ɗin fow woni sabu malwara wo so tawi Islaam no tawaa. Naam. Jarno mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, seedanoo mo ngootankaaku makko ngun, seedoo o mo suɓii o nuli e meɗen, nelaaɗo meɗen Muhammad bun Abdillah. O ko jiyaaɗo makko, wanaa kafidiiɗo makko, ko nulaaɗo makko mo suɓii o nuli e meɗen, yo anndin en ko fii honɗum Allah subhanahu wa ta'ala addiri en hoore ndii ɗoo leydi, ko honɗum o ɗaɓɓiri en, en waɗu, ko honɗum o haɗi en. Toro Allah subhanahu wa ta'ala yo juulu e nelaaɗo e ɓeynguure maɓɓe nden e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen e dow kala jokkuɗo peewal maɓɓe ngal haa ñande darngal darii. Haray ɗen jarna musidɓe meɗen wonɓe accitude tanji muɗum, jentoo ɗii ɗoo yewtereeji wonɗi e feƴƴude e oɗo radio meɗen, Fotten Gollen FM. Haray ɗen anndi ko yewtereeji ɗi wowɗe waɗde gila ko neeɓi. Haray, inchallah subhanahu wa ta'ala, han jooni ko ɗi wonɗen e muɗum. Nde tawnoo haray ko yewtetee kon fow no mari nafoore, kono alaa ko hewti yewtere kaa ɗoo diina, waɗu accu. Kadi bani Aadama o waawataa wonde ko kanko suɓantoo hoore makko ko o watta kon, kanko suɓantoo hoore makko ko o accata kon. Si yimɓe ɓen woni mo bee ko ko faalaa kon waɗete, mo bee ko ko faalaa kon accata, tawi sariya alaa e heƴoowo hakkunde maɓɓe, wi'a waɗ ɗum ɗoo, accu ɗum ɗoo, ɗen anndi neɗɗo on wonta, o wonay wahshi, o wonay neɗɗo comme neɗɗankule ne ka buruure. Haray o haajaaka e haqqe ɗimmo makko, o haajaaka e tooñe, o haajaaka hay huunde. Idan haray ko diina kan waawi jogaade bani Aadama on, accintina mo faale makko ɗen, waɗina mo ko gasta kon, holla mo ko ɗum ɗoo haani waɗde, ko ɗum ɗoo woni haanaa waɗde. E haray no maakirɗon ni, inchallah subhanahu wa ta'ala, e yewtere meɗen nden ɗoo hannde, ko honɗum mawdu on tigi, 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 tigi? Ko al iman wal amal. Naam. Al iman wal amal, ɓe wi ko taw'amaani. Naam. Al iman wal amal taw'amaani. Naam. E gomɗingol e tenƴinagol, ɗii ɗoo ɗiɗi ko ɗi funeeji. Bi maanaa neɗɗo si o gomɗinii, haray o wonay neɗɗo tanƴiniiɗo, o wontaa neɗɗo taƴiiɗo. Naam. Si neɗɗo gomɗinii, si o taƴike haray ɗi waawataa wondude. Iimaanu e taƴaare wondataa. Naam. Idan, al iman wal amal taw'amaan. Gomɗinal ngal e tanƴinaare nden, ɗii ɗoo ɗiɗi ko ɗi funeeji ɗiɗi ɗi waawataa sertude. Naam. Idan ko ɗum waɗi ɓe wi'i, "Al mu'minu la yaqa'u fil ya'as, li anna al ya'as kufrun, innahu la yay'asu min rawhillahi illa al qawmul kafirun." Naam. Julɗo, gomɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala, o yanataa e ko wi'etee kon taƴaare few. Taƴaare naatataa e ɓernde makko nden. Naam. O wontaa neɗɗo taƴiiɗo. Naam. Fii honɗum ko wi'etee taƴaare kon ko keeferaagu. Waawataa no wonde ko a julɗo ko a keefeero. Waawataa wonde no e ma julɗoyaagal no e ma keefereyaagal. Idan maadaama non julɗoyaagal ngal e ko tanƴinaare nden, keeferaagu ngun ko taƴaare nden, kanji ɗiɗi ɗi waawataa hawtondirde nder miran hun gootun. Ɗum misal mun no wa'i, wa sa ƴetti ƴulɓere, a waɗi ndiyan e taasi hun, a wi'i ƴulɓere nden e ndiyan ɗan wonay ka taasi hun, na ƴulɓere nden roccu wona e ndiyan ɗan ɓeeɓu. Gasataa, si ndiyan ɗan ɓeeɓaali ƴulɓere nden roccay. Idan si woni taƴaare e iman tawtondiri, ko ni wa'ata ka nder ɓernde bani Adama on. Ko imma imaanu on foola taƴaare nde yaltina nde nder ton, ma ɗum taƴaare nde yaltina imaanu on, kono kanji ɗiɗi ɗi waawataa wondude nder ɓernde bani Adama gooto. Idan, neɗɗo julɗo wontaa neɗɗo taƴiiɗo, ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o wi'en ka deftere makko teddunde, wondema dey haray taƴataako moƴƴere Allah nden, taƴataako yurmeende Allah nden, taƴataako faabo Allah ngon, taƴataako ballal Allah ngal, si wonaa yimɓe heeferaaɓe. Ko yimɓe heeferaaɓe ɓen tun taƴoto ɗiɗo. Idan, ɓe wi'i ka ta'riful ya'as, ɓe wi'i al ya'as huwa intifa'u jazwatil amal fi sadr, wa inqita'u khaytir raja'i fil qalb, wa huwa al aqabatul ka'ud, wal mu'awwiqul qahir. Qala ash-sha'ir, al ya'su yaqta'u ahyanan bi sahibihi. La tay'asanna fa innal kafiya Allahu. Allahu yuhdisu ba'da usrin maysaratan. La tajza'anna fa innal mani'a Allahu. Idha ibtulita fasiq billahi warda bihi. Inna alladhi yakshifu al-balwa huwa Allahu. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin, fa hasbuka Allahu fi kulli laka Allahu. Idan, ɓe wi'i ko wi'etee ya'as kon, ko roccugol ƴulɓere tamawu on ka nder ɓernde maaɗa. Ko ɗum wi'etee taƴagol ngol. Taƴagol ngol. Roccugol ƴulɓere tamawu on. Anndi tamawu on ko haynagol ko woɗɗi. Jortoɗaa a hewtay ɗon. Jortoɗaa a heɓay ɗum. Jortoɗaa a daɗay ɗum. Ko ɗum wi'etee amal. Jooni non, si ɗum ɗo rocci ngundaygu wonngu e yonnanaade ma, kon ko woɗɗi haynoɗaa ɗon, tanƴinoɗaa, hii, ko ko woni e arde to, mi henndoto. Ko ko woni e arde to, mi daɗay ɗum. Si nden ƴulɓere ɗon nde rocci, a haynataako. Idan haray, gaarawol, ɓe wi'i ko inqita'u khaytu raja'i fil qalb. Taƴugol gaarawol ko wi'etee kon tanƴinaare ka nder ɓernde maaɗa. Ɗum ɗo woni al aqabatul qa'ud. Fello ngo tawata si ngo jooɗike yeeso ma, a sorataa, a ƴawataa, a tufataa. Hannde kadi a wonay honɗum yiltitiri ɓaawo. Ko waɗi si fello jooɗike yeeso maaɗa, a waawataa ngo ƴawde, a waawataa ngo tufude, a waawataa ngo takkaade. Ko honɗum heɓoyata ngari mi on? Ko yilto. Ko ya yilto. Idan ko ɗum wi'etee al aqabatul ka'ud. Taƴaare no wayi o fello jooɗi ngo yeeso bani Adama. Si nde taƴaare naati e ɓernde maaɗa nden, hannde kadi haray yeeso ma a waawataa yaade yeeso jo hannde kadi. Idan, ɗum ɗo bani Adama on, kañum julɗo on, o jaɓataa ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo woni al mu'awwiqul qahir. Mu'awwiqul qahir, bi ma'ana ko sakkotooɗo fooloowo. Si a fokkitani huunde, huunde fof huunde. Si ko ɗaɓɓere jawdi, si ko ɗaɓɓere ganndal, si ko ɗaɓɓere kala ko fokkitoɗaa ɗaɓɓugol. Si a ƴetti ko wi'etee taƴaare kon a waɗi yeeso maaɗa, haray a waɗi heedo ngo tawata foolete yilte ma e ko fokkitoɗaa e muɗum kon. Hara hannde kadi a waawataa yaade few. Ko ɗum waɗi oɗo sha'ir o wi'i, ko ko wi'etee taƴaare, ɗum no taƴa joom muɗum tuma goo. O wi'i, kono noon himo wi'a ma, "La tay'asanna fa innal kafiya Allah." An julɗo, wata a taƴo. Ko waɗi noon ko woni yonoowo ma on, ko Allah subhanahu wa ta'ala. Gooto waawataa ma yonde anndeeji maaɗa ɗin. Gooto waawataa yonde ma ko hulɗaa kon. Gooto waawataa ma yonde ko faalaɗaa kon, si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan o wi'i, "La tay'asanna fa innal kafiya Allah." Ta taƴo, yonoowo ma on tigi tigi, waɗanoowo ma ko faalaɗaa kon, dandoowo ma ko hulɗaa kon, ko Allah subhanahu wa ta'ala. Idan o wi'i, "Allahu yuhdisu ba'da usrin maysaratan." Allah no heyɗintina ɓaawo satteende neweende. Si en ndaari ngurndan yimɓe ɓen, pellet, so tawi wona neɗɗo teskotooɗo, hara na munnotooɗo yaha, wonɗo uttude gite mum ɗen, ndaara ndarɗe tasakuyee, ndaara yimɓe ɓen ndarɗe tasakuyee, ndaara ñalle ɗen e yaasi on e alhaaliiji ɗin ndarɗe tasakuyee, o taway Allah subhanahu wa ta'ala ko woni yiltinirde kon jemma on, ñalorma on, ɗum no yiltinirde piiji ɗin fow. Idan ma dama no weetude niɓɓa, hay huunde tabitata e non ko ni woni ɗon. Ɗum waɗi ɓe wi, dawamul haali minal muhaal. Dawamul haal minal muhaal. Duumagol alhaali gooto ko gasata wonde few. Cellal luttata duumaade. Nawnare luttata wonde. Ngurndan luttata wonde. Maral luttata wonde. Idan kala alhaali mo neɗɗo woni e muɗum, yo o heblo, o annda on alhaali o sanzay. Si tawi ko moƴƴere, yo o watta yila, goɗɗum wara e ɓaawo ɗum. Si ko bone kadi, yo o watta yila, goɗɗum ara e ɓaawo ɗum. Kono waawata wonde ñalorma tun, wonta jemma tun. Nde wonde haray no henti, nde wonde haray no niɓɓiti. Sa immike jemma a annda ñalorma, a sikkay ko niiro tun Allah mari. Kono si weeti tawa jaka yo Allah no mari ndeygu hara lampe huɓɓaaka. Idan, haray bani Adama on kanko yo anndu Allah subhanahu wa ta'ala, kulla yawmin huwa fi sha'an. Ñande fuu ñande himo e fiyaake. Ñande fuu ñande himo e fiyaake. Ñande fuu ñande o waɗay goɗɗum, ñande goo o ittay goɗɗum. Idan kanko subhanahu wa ta'ala, yiltindirgol jemma ñalorma on no holli wondema e piiji ɗin fof ko yiltindirayɗi. Ɗum woni julɗo on kanko o wonta neɗɗo taƴiiɗo. Idan Allah no heyɗintina ɓaawo satteende neweende. Ɗum waɗi so wii, wata a ɗenƴo. Ɗenƴere, ko wiyetee ɗenƴere kon jaza. Ɗum ɗo no jeyaa e ko woni warde yimɓe buy hannde. No jeyaa e ko woni tampinde yimɓe buy hannde. Idan ko wiyetee ɗenƴere kon no haani hannde karamokooɓe ɓen yewta yimɓe fii ɗum moƴƴa. Ko waɗi sa heɓi nawnango kum fanɗi, ko kum fanɗi. Si ɗenƴere tawti ɗon, duubulay nawnaare maɗa nden. Kulol nawnaare nden ko nawnaare ɓuri nawnaare nden. Kulol baasal ngal ko baasal ɓuri baasal. Kulol ko woni e junngo ma kon ta iw e junngo ma addante bone. Ko waɗi a reway ka rewɗa o, a reway ka rewataake fii ta ɗum e junngo maɗa. Yaha haa heɓoya problème goɗɗo goo. Idan ɗenƴere nden, ɗum ɗo adde problème goɗɗo goo. Ko ɗum waɗi so o wii, wata a ɗenƴo. Si a huli, wata a ɗenƴo. Anndu tun Allah no winndunoo ko heɓay ma kon. Ma asabaka lam yakun li yukhti'aka, wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Ko heɓu ma kon, woopataama dey. Wata wii ko kaari. Hay si ko kanko waɗi sabu. Kono noon taw Allah winndi. Si Allah winndaano, o wontaano sabu. Si Allah winndaano fii si o woni sabu kadi wattaano. Idan o wii wata ɗenƴo, anndu ko haɗata, ko dandata ko Allah subhanahu wa ta'ala. Idan o wii, fa idha btulita fasiq billahi warda bihi. Si a jarribaama, hoolo Allah, weltor mo kadi. Hoolagol Allah, jama on no mankira ɗum moƴƴa. Moƴƴa no, Oustaz, moƴƴa. Na de heeferaaɓe mum e wolde fii mum. Allahu akbar. Ko yimɓe wiɓe, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." Buy no jogii sikke ka ɓernde muɗum e hakkunde mum e Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe jaɓataa noon reconnaître ka kene. Sa wii ɓe, ɓe sikki Allah, ɓe innata ko fenaande, kamɓe ɓe sikka Allah. Kono ka haqiqa piiji maɓɓe ɗin, ɓe sikki Allah. Ko waɗi, sa a waɗi Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴata ko e julɗo, a waɗi Allah moƴƴata ko e julɓe ɓen, ma a waɗi Allah accira julɓe ɓen hoore maɓɓe, haray a hoolaaki Allah. Allah ko Karim. Allah no ɓuri ɗum. O moƴƴike e ma ado a wonde hay fus. Ado a juulude, ado a hoorude, ado a zakkude, ado a waɗde moƴƴereeji ɗin fof, Allah no moƴƴaade e maaɗa. Wonaa nde golluɗaa ko o wi'i kon, accuɗaa ko o haɗi kon, na on tuma Allah bonoto e maaɗa. Na on tuma Allah bonoto e maaɗa. Idan hoolagol Allah ngol, yimɓe julɗo no haani hoolaade Allah. Na fii o jarribike ma, na fii o okkoraali ma ko faalaɗaa kon fof ko aduna ɗo. Ɗum ta haɗu hooloɗaa Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi annabaaɓe ɓen ɓe wiino heeferaaɓe aranɓe ɓen, "A fillahi shakkun fatiru samawati wal ard." Ko Allah woni ko sikkoton. Taguɗo kammu e leydi, ko fii on tagani leydi kammu. Wonaa fii ka o wona. Wonaa fii ka o rema. Wonaa fii ka o ayna. Ko o tagi leydi e kammu ko fii me'en, fii tagoore makko nden. O waɗi ko woɗi gaa kon fof kadi fii meɗen. Jooni ɗum mo ñamminde heeferaaɓe, yarna ɓe, holtina ɓe, waɗana ɓe piiji ɗin fof. Ene Allah waɗanay ɓe ɗum hara ko julɗo on accirta ni. Idan si julɗo sikki Allah, siga ɗe sikke ɗo, hara diina makko nafataa mo. Idan hoolol, o wi, "Fasiq billahi warda bihi." Hoolo Allah. Weltoraa mo kadi, annda si a weldi e goɗɗo, pellet, si a weldi ɗo ɓurɗo marde mbuuɗu Lagine on, haray ɗa hooli a hulaa tampere. No woniri. No woniri. Si a weldi e ɓurɗo jogaade laamu Lagine ɗo, haray ɗa hooli goɗɗo waataama towndude. Jooni noon, ɓee ɗo ko yimɓe ni, si tawii no heɗa weldi Rabbu samawati wal ardi, ko honɗum hulata? Alaa. Ko honɗum ɗañƴotoɗaa? Ko honɗum maapotoɗaa haa ronka ɗaanaade? Si goɗɗo yahi julɗo no jooɗo sunu haa ronka ɗaanaade, anndu ko iimaanu lanndi ka ɓernde makko. Ko taƴaare naati ka ɓernde makko. Si wonaa ɗum, himo anndi Allah subhanahu wa ta'ala ɗaanataako. A wowlataa konngol ngol alaa e nande. A wontaa e alhaali mo sutaaki ma. Ko honɗum taƴotoɗaa? Allah subhanahu wa ta'ala ko ñalaande habbi. Piiji ɗin fof mo waɗani lajal. Piiji ɗin fof mari lajal. Si lajal ngal hewti, o waɗa ko faalaa waɗde kon. Huunde alaa kadi hatta o waɗa. Idan o wi wata taƴo, hoolo Allah weltoraa mo, anndu ko ittata jarrabuyee ko Allah subhanahu wa ta'ala. Anndu ɗo, o wondi, o wi wallahi ma laka ghayrullahi min ahadi. Mi wondi Allah. A maraa gooto si wonaa Allah. Maana a maraa gooto si wonaa Allah. Si a nawni, a maraa sellinoowo ma si wonaa Allah. Si a waasi, a maraa alɗinoowo ma si wonaa Allah. Si a lo'i, a maraa sembinoowo ma si wonaa Allah. Si a kala alhaali mo wonɗaa, si ko welɗo, ittataa ma e on ɗo waɗa ma e mettende si wonaa Allah. Si ko mettuɗo, ittataa ma e ɗum kadi naɓa ma e goɗɗum goo si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. O wi, wallahi ma laka ghayrullahi min ahad. Mi wondiri Allah a maraa hay e gooto ko wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan fa hasbuka Allahu fi kullin laka Allah. Allah yonanii ma. Allah yonii ma an julɗo on. Piiji ɗin fow Allah no wooda, ko Allah woodan ma. Kala ko yani, ko Allah subhanahu wa ta'ala noddata. Si tawii julɗo on hewtaali o darja ɗo, haray yo ɓeyditu iimaanu makko on, yo yiltito mo ko karamokooɓe makko ɓen, o darta binndi makko ɗin moƴƴa, o yaha haa tawa o annday pellet ko ko woni e wi'eede hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ɗum yonii julɗo. Allah yonii ma. Allah yonii julɗo. Kono noon si tawii ɗum alaa ka ɓernde nafataa. Idan, haray Abdullah, oɗo sahaabaajo tedduɗo, wiyeteeɗo Abdullahi bun Mas'ud, radiyallahu anhu. En anndi oɗo ko sahaabaajo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mo tawata kala annduɗo Nelaaɗo e sahaabaaɓe no anndi mo, ko hombo woni mo. Ko jeyaaɗo Allah mo Allah okkunoo wawde janngugol Alqur'aan, haa Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, kala faalaaɗo janngude Alqur'aana no nde tippori non, yo o jahu jannga e junngo Abdullahi bun Mas'ud. Oɗo, o maaki konngol, konngol ngol tawata julɗo fof no haani wattande e maggol. O wi, "Alhalaku fi ithnayni, al ya'su wal ujub." O wi ko wiyetee halkaare bani Adama kon, ko e piiji ɗiɗi woni. Allahu akbar. Taƴagol e haawagol golle mum ɗen. Allahu akbar. Sa taƴike, a halkike. Sa haawike golle ma ɗen, a halkike. Allahu akbar. Idan, ɗiɗo ɗiɗi, Imamul Ghazali, imo sharhi ɗi. O wi, "Innama jama'a baynahuma li anna sa'adata la tunalu illa bis-sa'i wat talabi wal jiddi wat tashammur. Wal ya'is la yas'a wa la yatlub, li anna ma yatlubuhu mustahilun fi nazarihi." O wi ko fii honɗum Abdullahi ibn Mas'ud mooɓani ɗiɗo konnguɗi ɗiɗi? O wi halkaare nden fof ko woni koye kon piiji ɗiɗi, taƴaare e haawitaare. O wi ɓay tawde ko wiyetee maloore kon heɓataako sinaa neɗɗo on immo o yaha. O ɗaɓɓa, o tinno, o ñoro, o wakkilo. O wi koye ɗum ɗo heɓoto. Maloore nden ko ɗo heɓoto. A waalata ko ɗaanoɗaa fina tawa a mali. Ɗoyngol ko maran ma wo, ko hollugol ma ko a yiyata. Hollugol ma ko a yiyata, bi maana ko koyɗol. Ko hoyɗata kon, a yiyata. Ko hay sa fuɗɗike hoyɗude huunde, ko nde welma, ko nde welma. Sa taƴi ɗoyngol ma ngol, a yiltitata ko tokka. Wiigol yo mi ɗaano, mi kontina ɗo koyɗol an ngol, a waawata. Ka taƴi wo taƴi. Idan ko a waawata ñobbude juuɗe ma ɗe jooɗoɗa. A julɗo. A watta hay huunde, a wakkilata ko hay fus. A ɗowata, a soggata. Nokku an a alira, inna a heɓa maloore waawata wonde. Idan o wi, ko wiyetee maloore kon heɓata ko si wonaa e golle, e ɗaɓɓere, e soobinaare, e ñoragol wakkilo. Kala ko on tigi faala kon. Woni ko aduna ɗo o faala, faala ɓe aduna ɓen no wakkili. Si ko laakara faalaɗa, faalanooɓe laakara ɓe janngu taarikaaji maɓɓe ɗin ɓe wakkilino. Idan o wi jooni non, neɗɗo taƴiiɗo, o yahata, o ɗaɓɓata. Fii honɗum non hatta o yaha o ɗaɓɓa? Kanko himo waɗi ko ko woni ɗaɓɓude, ko ko gasata wonde. Ko ko heɓataako. Jooni si weeti bimbi, sa wiide a golli a heɓata. A golle? A gollata. Sa wi sa remi a heɓata, sa faggi ka a heɓata, sa yeeyi a heɓata. An hiɗa taƴi, ko woni hiɗa taƴi. Ko honno gollirta? A gollata. A ayata, hara hannde kadi a maayi, a jooɗo ɗon hara ko a mayɗo jooɗi. Ko tampini ɗuuɗuɓe hannde, Oustaz. Idan, nden taƴaare ɗon, bani Adama a annda ko honto heɓata. Pellet ɗum. Wano tawiri noon kadi a annda ko honto heɓotoɗa. Ha, pellet ɗum. Si a yalti bimbi, ko imma heɓoya ma heɓoɗa. Jooni noon a annda ko honɗum e mum wonta. Pellet. Jooni jooɗagol ma wiya an si a waɗi ɗum waɗɗa, waɗɗa, arike haa a ronki jooni a acciti, ɗum ɗo wona jikku julɗo noon. Jaaraama. Idan, o wi kanko, neɗɗo taƴi ɗon hatta o golla, o ɗaɓɓa, ko parce que himo waɗi kanko ka hakkil makko, ko ko woni état de fii mum ko ko gasata. Naam. Ka ndarɗe makko. No mi wi, al mustahilu ma lam yaktubuhu Allahu laka. Allahu akbar. Al mustahil, naam, ma lam yaktubuhu Allahu laka. Pellet. Ko woni gasata wonde ka aduna ɗo, koko Allah windanali ma ko. Pellet, pellet. Si Allah windanima ƴawgol ka kammo, o ƴaway. Pellet. Si a jippat. Pellet. Si Allah windanima juwugol ka maayo, a juway. Pellet. Idan ko woni mustahil windanama kon. Kono ko Allah windanama kon wonay. Bani Adama wawata haɗude ɗum. Lahu. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Naam, Oustaz. Si Allah hennima lorra, ko inni ala itto lorra kan sina kanko Allah. Pellet, pellet, Oustaz. So o faalanama ma moƴƴere kadi, hay gooto wawata ruttude nden moƴƴere, Allah hewtina moƴƴere nden mo faala hewtinde jeeya makko ɓe. Pellet, Oustaz, pellet. Si o faalanama neɗɗo arsike, ko waɗɗa kon fii yo perdu ko ɗum wonta arsike makko on. Naam, naam, naam. Si Allah faalama okkorde goɗɗo, a yahay waɗa fii yo o borre, tawa kon ko waɗɗa fii yo borre ɗon ko ɗum watta haa o heɓa. Ko ɗum ɗon moƴƴani mo. Ko ɗum moƴƴani mo. No woni, Oustaz. A jonnay ɗo nawnuɗo huunde tawa ko jonɗama ko fii yo o maayu. Si Allah no faalanama cellal ko wonta lekki makko kin. Idan, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha. Si Allah faalanama neɗɗo moƴƴere, hay e gooto wawata sakkade nde moƴƴere. Ɗum waɗi neɗɗo on, si a maƴi, si a hulu, dogu ka Allah. Naam. Si a faala, dogu ka Allah. Naam. Kono si a acci ka Allah, a ɗaɓɓi nokku goo ka yaara, a yahay haa ronka arta tawa ko ma yaha ɗon kadi. Pellet, ɓe wi al mustahil, naam, ma lam yaktubuhu Allahu laka, ko woni gasta kon ka aduna ɗo, koko Allah windanali mo kon. Naam. Ceerno on o wi kanko Imam Ghazali, toujours mo sarhude ɗiɗo ɗiɗi. Ɗi oya wi ɗin ko halak. O wi, wal mu'jib ya'taqidu annahu qad sa'a wa annahu qad zafara bi muradihi. Fala yas'a. Fal mawjudu la yutlab. Wal muhalu la yutlab. Wa hadha fil hayati jaliyun wadihun. O wi kan ɗimmun ɗum, haawiɗo hoore muɗum, haawiɗo doole mum ɗen, haawiɗo gandal mum ngal, haawiɗo jawdi muɗum ndin, haawiɗo golle mum moƴƴe ɗen, oɗo immata ko hannde kadi yaha. Si mi felliti ɓuri amande gandal ala. Mi felliti mi janngi, mi janngay. Si mi felliti mi janngi, mi janngata. Si mi felliti mi janngaali, mi janngay. Kono si mi felliti ɓuri an gandal ala, mi janngata. No woniri, Oustaz. No woniri. Si mi felliti ɓurɗo lan marde ala, mi ɗaɓɓata ɓeydagol. No woniri. Si mi felliti ɓurɗo lan doole ala, mi ɓeydata wakkilaare. Idan kala neɗɗo on ko o hawi haawi e hoore makko, o ɗaɓɓata goɗɗum dow ɗon hannde kadi. No woniri. Si a felliti no woodi ɓurɗo ma, inna an kadi a ɗaɓɓowagol non. Idan o wi, neɗɗo haawiɗo hoore mum on, himo fiɓi wondema kanko ko ɗaɓɓata kon heɓike. Sa ɗaɓɓata ko heɓi kon no wakkilotoo hannde kadi. Ala. Anni, idan o yahata, ko ɗa woodi ɗaɓɓataake. Goɗɗo yaltata ɗaɓɓugol ko woodi. Ndiyan no ka suudu ma, yalta ɗaɓɓoya ndiyan. Fal mawjud la yutlab. Ko yaltata ɗaɓɓoya ndiyan bimbi, ko si tawi aɗa anndi a mara ndiyan. Kono si weeti aɗa anndi aɗa mari ndiyan, a yahata ƴoogol. Naam. Idan o wi ko tawata kan kadi wal muhalu la yutlab. Naam. Ko gasata wonde kon kadi ɗaɓɓataake. Idan o wi ɗiɗo ɗiɗi, ko huunde waaliinde e kene ka ngurndan ɗo, naa ko wirni. Ko way tun yimɓe ɓen tasta konngol no manki. Subhanahu wa ta'ala wi, "Wala in adaqna al insana minna rahmatan, summa naza'naha minhu, innahu la ya'usun kafur." No jeyaa e jikku neɗɗanke on, si diina naataali e makko, sansi jikku makko on, sansi comportement makko on, no jeyaa e jikku bani Adama tabi'i makko on, si Allah okkii mo moƴƴere hun, ittitii kun, jaɓitii kun, hannde kadi o jooɗoto ko taƴiiɗo, o waɗa e hannde kadi gasata. No woodi buy yimɓe heɓunooɓe perdi. Hannde kadi ɓe taƴo e heɓugol fes. Jooɗora ni. Jooɗora ni hannde kadi taƴo few. Ɓe yejjiti fewndo wonnoo ɓe alaano, ɓe immi ɓe golli haa ɓe heɓi. Kono jooni ɓay ɓe heɓi, ɓe perdi, ɓe waɗa hannde kadi ɓe heɓata hannde kadi, ɓe lutta yaade jooɗo e café hoy, ɓe lutta yaade jooɗo e kare juulirde wowlugol, ɓe lutta hannde kadi wonde ko ɓe woni ɗon, wona neɗɗo roccuɗo, tawa huunde o nafata hay hoore makko. Idan ɗum no fewndi hannde. Ko wiyetee taƴaare kon, ɓe wi'i, "Iza ya'isa tilmizu min an-najah, nafara min al-kitabi wal qalam, wa daqa bil madrasati wal bayt, wa lam ya'ud yanfa'uhu darsun." Allahu akbar. Ɓe ndeti ɗum. Jannganaakuujo on, si o taƴike gañagol. Parce que jooni, kono ɗo examen no waɗeede. Pellet. Waɗo examen, so o fenditi, o heɓata. Ko no watta? O ƴetta livreji makko ɗin, o bugoo to. O ƴetta bic makko on, o bugoo to. Hannde kadi lekkol o mettita mo. Jannooɓe mettita mo. Suudu ndu mettita mo. Hannde kadi ko wowloowo wowlata, ko réviseur o révisinta, naatata e makko du. Fii honɗum? O taƴike heɓugol. So taƴike heɓugol, honno o wakkilanto? O wakkilataako. O wakkilataako. Wa kadhalik o wi, "Wa idha ya'isa al-maridu min ash-shifa, kariha ad-dawa wal tabib wal iyada was saydaliya. Wa lam ya'ud yujdihi ilajun illa an ya'uda al-amalu ilayhi." Nawnuɗo on, so taƴike cellal, hannde kadi o añay lekki kin, o aña docteurjo on, o aña clinique on, o aña pharmacien on. Hannde kadi ñawndugol nafataa mo hannde kadi. Ɗum waɗi hannde no jeyaa e ko tawata docteur ɓen no haanunoo waɗde. Ko mi innataa alaa. Kono yer ko mi nawnata mi yaha kon, maa ko mi naɓata nawnuɓe kon, mi hawraali taw e docteur ɓe men ɓen ɗoo, naadoowo tama'u e ɓernde nawnuɗo. Ɗum ɗon no jeyaa e problème docteur ɓe ɓen ɗoo. Jaaraama, Ustaz. Ɗum ko ella molla. Docteurjo haawotooɗo nawnaare nawnuɗo yeeso makko. Ɗum ko ella. Docteurjo mo tawata naadataa tanƴinaare e nder ɓernde nawnuɗo muuɗum on. Oo ɗoo ko comprimé piqûre tun o hoolori e loowugol ndiyam. Nafataa fus. Ko waɗi neɗɗo on, si tawii himo jogii ko wiyetee kon ɗenƴere ka nder wonki makko, himo jogii ko wiyetee kon taƴaare, a looway mo faala ndiyan ɗan ka maayo kop. A faala a jonna mo comprimé honɗum nde. Maadaama nden ɗenƴere ɗon iwaali e makko, si ko hannde o ɓurte ƴawde. A ɓeydanii mo. Buy hannde yimɓe siècle labtaani hannde, ɓe innama ɓe mari tension, ma ɓe mari diabète, ma ɓe mari nde nawnaare ɗo. Ko ɗenƴere nde ɓe ɗenƴi ɗon nden, ko nden ɗon woni ɓe e ñaamude ɓanndu ndun taw. Naam, naam. Ɓe wonde e ngol kulol ɗon, ɓe sewa, ɓe horo, ɓe maapo. No woni. Ɓe maapo haa ɓanndu maɓɓe ndu lanna, hara nana no ara nden lanni ɓe de. No woni. Kulol ngol. No woni, Ustaz. No woni. Neɗɗo wurɗo, selluɗaa a sella. Ko mayde habbiɗaa. Pellet, Ustaz. Nawnaare no anndaa ko sabu e sabuuji mayde. Kono no wonaa kayre tun. Koko oya wiino kon, "Man lam yamut bis sayfi mata bi ghayrihi. Ta'addadat al asbab wal mawtu wahid." Hakaza, Ustaz. Si kaafa waraali ma, goɗɗum ngo warete. Pellet. Pellet. Si a yalti, a anndaa ko honɗum Allah winndan ma ko wonta sabu mayde ma nde. Mo bee no mari ko winndanaa ko wonta sabu mayde makko nde. Imma ko soƴƴaare makko nde, imma ko hiraande makko nde, imma ko sonkideede ka suudu makko. En tout cas, ɗo ko wonta sabu mayde makko nden kon, ɗum no winndaa waali. Si leere o yoni, huunde hatta waɗa ɗum kadi alaa. Idan wonaa nawnaare ma nde woni mayde maaɗa nde. Ɗenƴagol hula. Taƴo. Nafataa. Alaa nafa. Kadi yo neɗɗo julɗo on anndu, ka hoore leydi ɗo, ko o julɗo. Himo gollude bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Lewru makko ndun maayi o honde tuma? Ñande o maayi. Pellet, Ustaz. Pellet. Allah subhanahu wa ta'ala ko o wi'i, "Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah." No woni, Ustaz. Ko jonnitete ɗon njoddiiji mon ɗin. Ko ko wonɗaa e juulude, ko ko wonɗaa e hoorude, ko ko wonɗaa e ittude sadaka, ko ko wonɗaa e yahde hajju. Golleeji ɗi wonɗaa waɗde ɗin, naa ɗo jonniteteɗaa ɗi. Pellet, Ustaz. Ko laakara jonniteteɗaa ɗi. Pellet. Ko ko wonɗaa e fenude, wujja, jatta, janfo, hiila, haala. Ɗum kadi ko jonniteteɗaa ɗum ko yawmal qiyama. Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. No woni. Idan, ko tuma mayɗaa lewru ma ndu maayata, o yiida e patron on non, o yoɓe ma. Pellet non. Pellet non. Jooni non, si ɗa gollande goɗɗo, a faalaaka yo yiidu. Anndi alaa moƴƴinde golle ɗen haray. Ɗum gooto ɓe sifi. Naam. E Docteur Qaradawi, mo yewti e deftere makko, Al Iman wal Hayat. Naam. O wi gooto e yimɓe fulasooji nawnuno haa goɗɗo ari mo, "He, anndi a maayay woni?" O wi, "Enen." Nawnuɗo on. O wi mo, "Enen, si mi maayi, ko honto mi yahata?" Naam. O wi, "Ka Allah." O wi, "Ih, an, bone woodanii ma. Ko honno mi hulirta yahugol ka on mo tawata mi heɓataa moƴƴere sina e junngo makko?" Allahu akbar. On mo tawi mi heɓataa moƴƴere sina e junngo makko, ko honno mi hulirta yahugol ka makko? Allahu akbar. A heɓataa moƴƴere sina e junngo Allah. A faalaaka an e Allah yo yiidu. A faalaaka moƴƴere. Ça veut dire, sa faalaaka yiide patron ma, golle ɗen moƴƴaani. Golle ɗen hoolaaki ɗe. Naam. Jooni wata won ɗenƴagol, si a nawni, nawnaare eɗen anndi no mari nafoore. Non woni, Oustaz. Nafooreeji muɗum no jeyaa e muɗum, ko imma hiɗa mari bakkatuuji, Allah no faala ma ɗi montande. Naam. Ma Allah no faala ma ɓeydande darja ma on, himo faala ya nawnu nde nawnaare ɗo heɓa baraaji. Naam. Ɗin baraaji ɓeyto e baraaji ɗi marnoɗaa ɗin. Non woni. Si baraaji fawondiri ko darja towɗo ɓeydoto ka aljanna. Non woni. Idan nawnaare mara e junngo julɗo goɗɗum si wonaa gonngel e ɗiɗi. Naam. Imma a nawni bakkatu ma yaafaama, ma a nawni darja ma ɓeydaama, kono noon ko so tawi ko a gomɗinɗo, kono noon ko so tawi a muññike, naam, kono noon ko so tawi ɗa anndi ko Allah subhanahu wa ta'ala woni waɗde ɗum, wona yangol yimɓe tooña ɓe. Naam, wallati ɗum, wallati ɗum. Idan, o wi nawnuɗo on so taƴi ko cellal, o añay ɗi ɗo. Naam. O wona hannde kadi lekki nafataa mo fes. Wallati. Jonne haa ronke. Ɓen no men jonni lekki haa men ronki ñande jannde no yarto yeeso. Ndarte ko woni mo e lorrude kon, hono nawnaare nden tun. Naam, naam. Ndaare iimaanu makko on, heyɗintine iimaanu makko on. Wallati. Ete o annda wondema Allah subhanahu wa ta'ala no woodi. Allah no waawi piiji ɗin fow. Allah wonaa gaño makko. Wallati. Si o wuuri, o heɓay nafoore, si o maayi, ko nafoore kadi woodani mo. Wallati. Idan, ɓe wi, ko wiyetee taƴaare kon tigi tigi. Ida taghallaba al ya'su ala ayyi insanin iswaddat ad-dunya fi wajhihi. Allahu akbar. Wa azlamat fi aynayhi. Naam. Wa ughliqat amamahu al abwab. Naam. Wa daqat alayhi al ardu bima rahubat. Wa asbaha la yadri aqdamuhu khayrun am wara'ahu. Allahu akbar. Zalika huwa al ya'su as-summu al bati'u li ruhi al insan. Wa i'saru mudammiru li nasati al insan. Naam. Ɓe wi ko wiyetee taƴaare kon tigi tigi. Neɗɗo wo neɗɗo mo taƴaare fooli e hoore muɗum, etiɗo haa taƴaare fooli ɗum, o woni neɗɗo taƴiiɗo e kala huunde nde o fokkitani. Naam. Jooni si neɗɗo bakkonɗinii ɗo, o mooɓondirii bakkatu haa o wi tigi tigi on, min hay so mi tampinaani hoore am juulugol, mi naata aljanna. Anndi oɗo hannde kadi juulata. Bellet. Oɗo hannde kadi tuubata. Oɗo hannde kadi winndotata ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na woniri. Idan ko ɗum wonno Allah wiino ɓeya mooɓondirnooɓe ari ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. En anndi groupe goo mooɓina, tawi boneeji ɗi fof no e juuɗe maɓɓe. Naam. Ɓe ari ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wi, "Yahen lanndo-ɗen Muhammad e bonnere ko waɗɗen kon fow. Naam. Si en tuubii, si Allah jaɓanay en." Allahu akbar. Ɓe fokkiti argol, Allah subhanahu wa ta'ala addi Qur'an. Naam. "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, naam, la tay'asu min rahmatillah. Naam. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." O wi Muhammad, yeeto o groupe on ɓe ardata ma ɗon. Naam. Ko onon yo jiyaaɓe mooɓuɓe bakkatu haa feƴƴintini e hoore muɗum. Wata on taƴu yurmeende Allah nden, Allah ko yaafotooɗo bakkatuuji ɗin fow. Naam. Idan so tawi bakkatuuji ma ɗin ɗuuɗi haa a taƴike, a wi an jooni tigi tigi on Allah yaafata ko a bonni haa feƴƴiti. Anndi a ɗaɓɓata moƴƴere. Pellet o. Idan ko halumma jarra piiji heddiiɗi ɗiya. Ko noon. Kala ko neɗɗo woni e mum so taƴike on yeeso makko kon, o wi'i gasata. So a wi'i gasata, a gasata hannde kadi. A woni. So goɗɗo goo wi'i gasata, no gasa. Kono so ko an a waɗi hoore ma inhizam. Ko ɗo waɗi gooto, ɓe waɗa e qissa. E neɗɗo gooto yahuno haa waggol hawre. Naam. O yahi, o haɓida haa tawi kanko woni hoore waɗooɓe gere ɓen. Naam. O haɓida haa o foola. Allahu akbar. O yiltiti, o yahi, o jooɗi e leggal, o fowti. Ka o jooɗi mo fowti ɗon, gite makko ɗe yani e ñuuñi no rondi abbere. Allahu akbar. Ngi gerdude abbere nden. Ngi yaha seeɗa tun abbere nden futta. Naam. Ngi yiltoto, ngi ƴetta. Naam. Nde futta, ngi yilto, ngi ƴetta. Ngi waɗi va-et-vient, yaha ara ɗon haa ngi gerdi abbere nden, haa nde ngi naado ka ngayka. Allah. Gabbun kun. O wi, "Aha, jaka yo si a yahi a ronki, a yahiti kadi a ronki, a yahiti kadi a ronki, sa a yahitoy a naadoye." No woni, Ustaz. Idan mi wiigol tun jooni min, si mi yeeyi hannde marsaali, hannde kadi mi alaa. No woodi hayɓe ɗo, wallahi, ka marché. Ɓe jooɗo haa e fana, ɓe ferma, ɓe hoota. Ɓen alaa marsude. Pellet. Sa fermi no marché. Nande fermuɗa marché de. Fewndo ka fermiɗa ɗo marsaali, ko tuma fermuɗa yaɗa ko suudu marsoyta. Ah, inchallah. Idan, ka wakkilaare ma nde, tawi ɓay a wakkilike hannde gasaali, janngo a wakkilataako. No woni. Ɓay a fiinike binndi ɗin hannde a waawaali, janngo a fiinataako ɗi. No. Ɓay a ƴetti ki lekki ɗo a ndikkaali, hannde kadi a ƴetta lekki. Ɓay a yehi ka o docteur je ɗo hannde on non heɓaali yiya nawnare ma nden, hannde kadi a accirani hoore ma waalorani a ɗaɓɓata lekki la. Jaaraama. Julɗo on taƴata ko o ɗaɓɓitay. Jaaraama. O rewa reweteeɗe ɗen, hara o rewa kadi reweteeɗe ɗen, naam, fii ko o faalaa kon Allah subhanahu wa ta'ala wonanay mo ballo. Idan taƴaare so naati e neɗɗanke, ɗum ɗo nde watta nde ɓawlina yeeso makko, yeeso makko niɓɓita, naam, nde ferma dammuɗe ɗen fof yeeso makko, Allah, aduna on ko yaaji kon fof faɗanay mo. Pellet ɗum, Ustaz, o ɓitto. O wonta hannde kadi o annda ko yeeso makko ɓuri moƴƴude kaa ko ɓaawo makko. Pellet ɗum, pellet. Ko ɗum ɗo wi'i, ko ɗum ɗo woni taƴaare, ko poson, naam, waroowo, kono wonaa ɗon direct. Poson waroowo seeɗa seeɗa, warira e bani Adama gokkun gokkun. Naam. Idan, ani no woodi posonji ɗi tawata si a ñaami, ko ɗon direct mayata. No woodi posonji goo si a ñaami ɗi, ko seeɗa seeɗa ɗi ardata e ɓanndu maa ndu, ɗi wara haa ñande goo tawa aɗa ni. Idan, taƴaare ko non waɗirta bani Adama. Gokkun gokkun taƴirta bani Adama. Idan, ɗum ɗo, hara neɗɗo julɗo on, ko wiyetee taƴaare kon si nanngii mo, ko wiyetee softeende kon, wakkilaare haray lannii junngo makko fof. Naam. Softeende haray alaa e junngo makko hannde kadi. O wakkilantaako hay fus, o tinnantaako hay fus. Ko kala mo o yewtidi, o wara e ɓernde on tinde. Ko ɗum waɗi, yahugol jooɗo e ɗi lieux publics ɗi hannde, nokkeeli buy hannde, so a yahi a jooɗike, si a immaade ɗon, haray a hootay, hara a faalaaka ngurndan hannde kadi. Fii honɗum? Ko haqiiqa. Jooɗiiɓe toon no yewtude ɓen, ko ɓe yewtata kon, ko taƴingol ma kala ko woni moƴƴere. Hollugol ma hay fus gasata. Hollugol ma moƴƴere o alaa yeeso maaɗa hannde kadi, ko yo yahu waaloɗaa wona a maayi, a heɓataa goɗɗum. Si neɗɗo wuurdi siga ɓe yimɓe, a perday. No woni, Oustaz. A perday few. No woni. Idan bani Adama nandi ni dowawre. No. Wondu e neɗɗo hollo ma tigi tigi on wakkilo a heɓay. Naam. Ko woni yeeso ma kon si a wakkili ka heɓay. Ɓe wonɓe ƴawde ka kammu. Na ka kammu to ɓe jibina. Ko ɓe wi'u ɓe ƴaway ka kammu, ɓe wakkili haa ɓe ƴawi. Ka. Ɓe wonɓe irtude ɗe pelle tufa ɗe waɗa laawol. Ɓe waawataa ɗum hari. Ko ɓe deesidu, ɓe yahi, ɓe ɓayi anni maɓɓe ɗe, ɓe wakkili haa woni. Kala ko yiɗen waɗa ko ma hannde, ko goɗɗo jooɗi miijiti, immi, wakkili haa woni. Idan bani Adama haɓɓitiiɗo, so tuti leemune hikkin hikka, ko hikka kadi ma taw tettake kadi hikka, ɗum ɗo waawataa wonde. Sunna Allah on, ndaaru hoore ma, arno ko a boobo hum. Yahuɗa haa wonɗa sagata, yahuɗa haa wonɗa mawɗo. Idan sa heɓay ɓikkun, ko wona e boobo yangonoɗa kun ɗo fanɗi o duuɓi 10, duuɓi 20. Si kun immo kun fuɗɗoma nafude goɗɗum ka. Idan programme ji heddi ɗi fof ko ni Allah waɗi ɗi. A waawata fuɗɗaade huunde hannde ne gayna hannde. A naata lekkol hannde wona hannde karamoko lekkol hannde. Waawata wonde. Ñande naatoɗa lekkol, na hannde ñande wonta karamoko lekkol. Gila ñande naatoɗa lekkol heɓi ñande wiyeteɗa ko a woni karamoko lekkol jo on. A hara dawi dawi ɗuuɗuɗi. Hara ɗuuɗi. Hara a dawi dawi ɗuuɗuɗi. Idan bani Adama yo anndu sunna Allah ka holle ɗo. Piiji ɗin fof ko ya fuɗɗor gokkun gokkun yaha haa ñande ko tawa a woni ko faalaɗa ko. On jaaraama, Oustaz. Kono sa ƴetti tawi aɗa wallini yeeso maaɗa, haray on programme ɗon fof o boni. On jaaraama. Idan haray eɗen anndintina siɓɓe meɗen jentiiɓe en ɓen oɗo radio, haray bani Adama on yo ɓeydu wattandila moƴƴa, o ɓatto Rabbu samawati wal ardi on, ko annda himo jeeya. No tawiri noon, piiji makko ɗin fof na kanko ɗin waɗde. Haray non woni, Oustaz. Ka neɗɗo ka woni ɗon hannde, ñaamete makko on. So a bugi ka reedu ma, a acciti lanni. Pellet. Senndindiroowo ɗum ka nder ɓanndu maaɗa. Waɗana teral kala ko hatonjini e muɗum ko. Waɗana teral kala ko hatonjini ɗum ko. Wona an. Pellet. Idan tagoore nde no mari mudabbir. Pellet. Wiyetee mudabbir. Pellet. Toppitiiɗo fiyaake tagoore nden. Naam. Non woni, Oustaz. On no woodi. Idan a waawataa an bani Adama on haɓɓaade ko an toppitoto fiyakuuji maa ɗin. Pellet. An ko sabu on wonɗa e waɗde. Pellet. Wonɗo ngol hannde kadi, Allah subhanahu wa ta'ala accirta. Pellet ɗum, Oustaz. Idan, haray, naam, ko wiyetee imaanu kon, neɗɗo si no gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala, naam, ɓe wi'i, al iman wal amal mutalazimayn. Naam, non woni, Oustaz. Iman e tanƴinaare ɗiɗi jogondiri. Naam. Si a gomɗini tun, naam, a taƴataako. Pellet. Fal mu'min awsa'u nnasi amalan. Naam. Julɗo on ko kanko ɓuri yaajude yimɓe ɓen fof tanƴinaare. Pellet ɗum, Oustaz. Wonaa tanƴinagol oya tama'u to, tanƴinagol lutte ka aduna ɗo. Siga ko yimɓe goo heɓata ɗo 70 ƴetta programme njani fii aduna, na ɗum woni e filde mum. Naam. Anndi no toon tama'u goɗɗo goo mo tawata o nafata. Pellet ɗum. Na on woni e filde mum. Naam. Tanƴinagol ɗo mo duuɓi 80 o wuura haa hannde kadi o eto aduna lutte e junngo makko. Wonaa ɗum woni e wolde fii mum. Pellet ɗum. Ko wonɗen e wolde fii mum, ko fii programme ngurdam maaɗa, fii ko laakara maaɗa. Non woni. Laakara maaɗa. Idan, haray tanƴinagol maaɗa, Allah waɗay piiji ɗin on, ɗum wonde wolde fii mum, wonaa tanƴinagol ngurdam e luttoowi. Ɗen anndi no toon kadi amal goɗɗo goo hakko ŋiñaaɗo. Naam. On ɗon na on wonde fii mum. Inchallah. Idan, o wi, idil iman ma'nahu. Al iman ma'nahu al i'tiqadu bi quwwatin ulya. Naam. Tudabbiru hadha al kawn. Naam. La yakhfa alayha shay. Wala ta'jizu an shay. Naam. Al i'tiqadu bi ilahin qadirin rahimin. Naam. Yujibu al mudtarra idha da'ah. Wa yakshifu su'a. Yamna'u al jazila wa yaghfiru dhunub. Wa yaqbalu tawba wa ya'fu an sayyi'at. Ilahun huwa arhamu bi ibadihi min al walidati bi waladiha. Al mu'min alladhi ya'tasimu bi hadha al ilah, naam, ya'ishu ala amalin la hadda lahu, wa raja'in la tanfasim, naam, urah, yanzuru ila al hayati bi wajhin dahik. Allahu akbar. O wi ko wiyetee imaanu kon, ko fiɓugol ka ɓernde ma, no woodi doole, naam, wonɗi dow. Toppitiiɗe nde ɗo fiyaake tagoore. Naam. Si en ndaari o yaasi mo wonɗen ɗo. Pellet, Musa. Hara ko neɗɗo ndaaroowo yaasi on tasko. Naam. A wayra no yaasi on no yoori, kennaange no wuli. Pellet ko. Tawoya ɗum wifɗino haa ndiyan saaƴi, pellet, ili, ndiyan saaƴi haa ili, haa ko maapode majjan kadi. Naam. A wayra on ɗan no ilde haa yimɓe maapode majjan tawa kadi nobbi kadi naange yalti. Pellet. O wonɗo e sansinirde ɗum ɗon, itta nde hokkere watta ɗan ndiyam. Itta o jemma waɗa o ñalorma. O no ta sansinirde piiji heddiiɗi ɗi. Sansa few, sansa few. Ittugol tampere watta neweende, ɗum no newanii mo ɓuri ittugol nde hokkere ɗo watta ndiyam. Pellet, Musa. Eh? Pellet. Idan, ka oɗo no woodi, jaɓɓugol o no woodi, ko kanko toppitake neɗɗo tagoore. Naam. Jaɓa oɗo noon kadi hay huunde alaa ko wirnanii mo. Naam. Mo reeni fof. Huunde alaa ko wirnanii mo. Naam. Wanaa ko wowletee, wanaa ko waɗetee. Naam. Kala ka yahuɗaa, ko suuɗiɗaa wo, ko suuɗiɗaa. Ko suuɗotoɗaa ko yimɓe ɓe wuuridoɗaa ɓen koy. Naam. Na rabbu samawati wal ardi. Pellet, Musa. Won so wi, "Sawa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhifun bil layli aw saribun bin nahar, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah." O wi no fota ter e moɗon. Pellet, Musa. Eh? No fota ter e mo'on. Mo suuɗike wowli, mo feññini wowli, eh? Mo yaari jemma ma, mo yaari ñalorma, no fota ter. Pellet. Kala ka yaaroɗaa, Allah no itti o jokke ma. O winda golleeji maaɗa ɗin. No woni, Oustaz. E hoore ɗum kadi kanko, himo suti ma ka gandal. Eh? O wi, "Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa Salisuhum. Illa huwa rabi'uhum. Rabi'uhum, naam. Tato sowndataako, sinaa ko nayo maɓɓe. Anndi ɗiɗo sowndataako, ɗiɗo sowndataako. No woni? Alaa mo ɓe suuɗa. Ah, naam, ko no woni. Ko ɗum waɗi ka tato fuɗɗi. Eh? No woni. Si ko min tun, an tun, honno sownantoɗen? Alaa mo wonɗen suuɗude. Kono si woni en tato, ɗiɗo ɓen sowndoto no suuɗa oya. Ɗum waɗi ko ƴetti ka tato, o wi tato sowndataako si wonaa ko nayo. Naam, illa huwa rabi'uhum. Sinaa ko nayo maɓɓe. Idan, yimɓe ko ɓe woni wo, ko ɓe woni, yo ɓe anndu ganndal Allah ngal no wondi e maɓɓe. Ɓe ƴettataa ɗon feere nde Allah anndaa fii mum. Pellet. Ɓe fewjataa ɗon feere nde Allah anndaa fii mum. Pellet. Ɓe yewtataa ɗon gunndo mo Allah anndaa fii mum. Pellet. Idan, Allah no wondi e maɓɓe ka ganndal makko nokku kala ka ɓe waawi wonde. Naam. Idan, huunde wirnanaaki mo kanko subhanahu wa ta'ala. Inchallah. A suuɗataa ko kadi golla golle, hay e nokkuure wootere, si wonaa tan ko Allah subhanahu wa ta'ala mo anndi fii ɗen golle ɗum a suuɗata wala. Jaaraama. Idan, haray e hoore ɗum kadi, jaɓa wondema o, huunde alaa ko o ronki. Naam. No anndi no jeyaa e konngol ngol julɗo wowlata bimbi e kikiiɗe jemma e ñalorma waktuuji ɗin fof. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. No woni. Kono ɗum est-ce que no naneede? Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pellet. A wi Allah huunde fof mo hattani. Pellet. Idan, ko ɗum heddi? Alaa. Ko konngol joomɓungol piiji ɗin fof. Inchallah. Mo hattani sellingol nawnuɗo. No woni. Alaa. Mo hattani waɗgol ko faalaa waɗde o, wa huwa ala kulli shay'in. Kanko wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko honno hani tumba, omba, fiyaake ma o jonnita oɗo? No, ko ɗon ɓuri. Eh? Hiɗa wowlude ko alaa haqqilde. Naam. Si wonaa ɗum, ka jaɓuɗaa ɗon an, qirritiɗaa wondema Allah no waawi piiji ɗin fof. Hannde kadi, a alaa ka dogay. Ah, inchallah. Eh? On jaaraama fota, Oustaz, haray o weltanaama, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. En joddi, on ɓeydi men fota fota. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, Radio Fotten Gollen Guinée woni ko wonɗen. Haray hiɗo waawi noddude ɗiɗo, oɗo numéro, 664 87 49 58. Haray ko towli moɗon, karamoko meɗen ino jenti on, inchallah. Mi fillito numéro on, 664 87 40 58. Haray ko towli moɗon, continue mawdu on, mawdu on no kelɗi mo laba. Yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Idan o wi haray, Naam. Ko yo on ti fiɓu. O reweteeɗo makko. Naam. O mo wonɗa sallikaade juulana ñande wala. Pellet mum. Eh? O mo wonɗa e hoorande. Eh? O mo wonɗa e waɗde fii mu'um. Naam. O, on jogii ko wiyetee ko yurmeende. Pellet. Jeyaa e sifaaji makko ɗin, ko Rahim. Naam. Bal an tigi a waɗa e tikrar ɗum ɗo. Pellet. Ñande fof ñande. Fanɗi fanɗi o, a wi'ay Arrahmanir Rahim. Naam. Laabi 34. Naam, ko non woni. Julde ma hara a wowlaali bismillahi, fara ka Fatiha tun jannguɗaa. Non woni. Eh? Non woni. Idan Arrahmanir Rahim. Naam. Oɗo wi'ugol Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗuuɗuɗo yurmeende, ko o duumiiɗo yurmeende. Si a jaɓii kon ko wowluɗaa ɗon e tagoore Allah nden, Naam. Huwa arhamur rahimin. Pellet, Oustaz. Alaa mo Allah foti yurmeede. Pellet, Oustaz. Eh? Pellet. Goɗɗo ko o mari moyen ɗo fof, ɗo yaa sooɗoɗaa yeeso makko ɓaawo ndiyam, yurminkinoɗaa. ronka waɗude. No gasa o waɗa kadi o haaɓa. No gasa kon ko waɗana e ma so waɗi uyta ko jogiɗa kon. Kono Allah subhanahu wa ta'ala kanko ko si a yahaali waɗɗa ɗum ɗo waddata ma. Naam, Ustaz. Allahu ko si illa a araali toriɗa mo, holluɗa baasal ma ngal, holluɗa lo'ere ma nde yeeso makko, ko ɗum waddata ma. Naam, ko non woni, Ustaz. Idan, ko ɗum waɗi ɓe wi, "Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bani Adama hina yus'al yaghdab." Allah kanko so o tikkay si a townintinike, a acci landagol mo. Amma ɓinngel Adama ngel, so tawi ka makko, ko o mari o, ko mari. So a rewi Alhaji Jami Arɗo. Naam, inchallah. Miɗo ari ɗo yo wallan huunde kaari. Hay si ɓe waɗay kono haray ɓe hutike ma. Non woni. Haray ɓe itti boto e maɗa. Non woni. Haray ɓe hannde kadi, janngo, janngo no fotti haray ɗa fanɗe gite maɓɓe. Ma dama torki ɓe goɗɗum. Non woni. Kono Allah kanko na non o wayi. Idan o ɗo reweteeɗo jaɓɓu reweteeɗo maɗa ɗo, ko yurmeteeɗo ni hattanɗo, himo nooto kadi ɓittiiɗo. Naam, non. Yujibul muttarra idha da'a. Non woni, Ustaz. Himo nooto ɓittiiɗo. Allah subhanahu wa ta'ala si hewti nokku goo, si a anndi pellet, ɗo hannde kadi wonaa neene, wonaa baaba, wonaa musiɗɗo, wonaa hay gooto woni walloowo on ɗo ko Allah. A fewtiima, a noddiima pellet, o nooto. Non woni, Ustaz, pellet. Kanko wi, "Amma yujibul muttarra idha da'a." Ko hombo noototo ɓittiiɗo so noddi? Pellet. Ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Pellet, Ustaz. Pellet. Ko kanko. Pellet. Idan, si a noddiimo, o noototo, kanko subhanahu wa ta'ala. Idan, himo itta bone on, himo okkora ko heewi, himo yaafo bakkaatu, himo jaɓa tuubuubuyee, himo accana yimɓe ɓe boneeji maɓɓe ɗin. O ɗo no yurme jiyaaɓe makko ɓen, ɓuri ko neeneejo yurmetee ɓiɗɗo mum on ko. Non woni, Ustaz. Yahu ndaara ko neene ma yurmete ma o, ko neene ma yurmete ma. Ko nde yurmeende ɗon tiiɗi wo, anndu yurmeende Allah nden eɓɓindirtaake nden. Non woni. Yurmeende Allah nden no senngude mo e. Non woni, Ustaz. Idan huwa arhamu bi ibadihi min alwalidati bi waladiha. Non woni. Himo yurme jiyaaɓe makko ɓen. Ndaaren ɗii piiji hannde ɗi waɗi fof. E neemaaji e fowtereeji kon no waɗi fii ɗum. Naa fii yimɓe ɓen no yeddude mo. Naa fii yimɓe ɓen no sali waɗde ko wii kon. Naa fii woɓɓe no waɗde ko wii kon waɗinkinoo. Kono haɗaali kanko taƴaali moƴƴereeji makko ɗin. Ɗum ɗo kon ɗum waɗi parce que himo yurme en. Non woni. Parce que himo faalaa yo en malu. Ko ɗum waɗi haa o lannditi kanko tigi o wi'i, "Ma yaf'alu Llahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Llahu shakiran alima." Non woni. Kono Allah lettanta on. Alaa. On wi'i mo o jaaraama ko waɗani on ko. On jaɓii mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, on gomɗinii mo. On, kanko Allah no jeyaa e sifaaji makko ɗin, si a gollii o jarnete. Naam, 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 Ustaz. Non woni, Ustaz, non woni. A duulataa o ronke ma jarnude. Non woni. A gollantaa mo o accire ma hoore ma o ronke ma jarnude. Jaaraama. Idan ko kanko ɓuri wonde beteejo beteeɓe ɓen fof. Naam, Ustaz. No anndaa pelle ko wiyetee kon beteejo. So a dawii ka lowre makko a golli, a sertirtaa ni ɗum, accirtaa ma ni. Non woni. Idan Allah ɓuri wonde beteejo. Inchallah. Idan haray lere men on ko mootiiɗo, inchallah subhanahu wa ta'ala. Naam. Haray en anndintina musidɓe men wonnooɓe jentaade e oɗo radio ɓen. Naam. Ko Fotten Gollen FM on e jentaade. Naam. Haray inchallah e alarbaaji ɗen fof, si woni 11 heures o yoni, haray eɗen jogii siga ɗi yewtereeji feƴƴooji ɗo. Inchallah. Fii anndintingol jamaa on, toro Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah waɗan en barke e golleeji meɗen ɗin. Amin, amin. O waɗana en barke radio on. Amin. O nawrana en golleeji men ɗi yeeso. Amin. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, Allah dandu en waɗugol ninsa. Amin. Allah dandu waɗugol ɗoftaade seytaane. Amin. Allah dandu en ko mawɓe maakata kon sikkugol gayni hara gaynaali. Inchallah. Sikkugol gayni hara gaynaali. Inchallah. Ko ƴettugol programme mo tawata nafataa ɗum. Sikka ko ɗon moƴƴere nde woni, hara naa ɗon moƴƴere nde woni. Inchallah. Sikkugol gayni hara gaynaali. Allah dandu en ɗum. Jaaraama. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tabintinan en fiyakuuji men, o tabintinan neemaaji makko ɗin. Amin, amin. Haray inchallah subhanahu wa ta'ala en yilto e jonte arooje ɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray min weltanike on fota, min jarni on moƴƴa. Haray ɗo min jonna numéro ji mon ɗi. Haray ko numéro maɓɓe on ko 628 29 03 01. Haray min numéro on ko 628 08 87 07. Haray on weltanaama, on jarnaama fota. Haray hiɗon waawi honno wattande yila e radio on sowno wo sowno. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna. Haray ko ɗo wonɗen e hattude, inchallah, en e sa'aaji arayɗi ɗin kadi. Shukran lakum wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.